Yeah. Doctor Strike. Ina woodi ɓay mo ala ñalle, kono ala mo ala ñallande. Andantaako, ana wanga famantaako. Andantaako. Pullo Sow. Ana wanga jangantaako. Sonjoɗa, aduna on andantako matu yangoɗa. Aduna on famantako matu yangoɗa. Oh, matu sonjoɗa. Assalamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwro mo kala inde mum e yettoore mum, mi hiwro téléspectateur ɓe on ɓe dargol Jama TV, mi hiwro mo kala ko wawi joddudugol. Haray hannde kadi min hewti ko émission amen Artirde 124 DJ Lamzo. Hiɗon anndi ko ni yarata tous les mardis, hiɗen ko émission men Artirde 124 DJ Lamzo. Haray hannde hiɗen le 7 novembre 2023, hiɗon anndi neɓata hewten 2024, teɗon anndi. Haray mi inna ber wonɓe ko hôpital ji ɗin, mi tornde ɓe Allah yo Allah ndikkinɓe ɓe arta, ɓe wonta ko ɓe wonno ɗon. E sokaaɓe kadi ko prison kamɓe kadi, toranɗen ɓe Allah, kamɓe kadi ɓe arta ko ɓe woni ɗon, parce que mo kala hiɗanta yangol hoore mum problème, mo kala hiɗata yangol hoore mum e problème. Enen fof ko tortoɗen Allah ko e woni e jam, wonen e jam e kisi, parce que ko ɗum noon tortoɗen. Haray min na wona baabira men e neñira men, e kayira men, bappira men, kala ko wawi jotogol, haray yo ɓe nanngu ɓe ndaara Jama TV, hara hiɗen en direct Jama TV hannde. Hannde noon, hiɗon anndi ko variété total rétro ancien, parce que on waɗi hannde ko il faut que waɗen dello njukkal, kono dello njukkal ma annditen ɓaawo, annditen ɓaawo. So en annditi ɓaawo, waten annditu ko on ko mi nandi inde ko wata yejjutu ko fegiɗa, anndita ko yanda. Koko fegiɗa ɗon, attuɗa annditugol heddi ko yanda ɗon. Hare min na, vraiment, émission o hannde noon, ko émission mo anndanɗa hoore ma, c'est extraordinaire. Si Allah jaɓi, la nganndi noon en artay ko plateau men Artirde 124 DJ Lamzo. E Régis a pari, may nda nalan ɗon, Segu Ba, hiɗon anndi Segu Ba, Bambino, taximani ye, naɓorelan, taximani ye, naɓorelan. Haray noon hannde noon, no woodi piiji buy duwaaɗi woleede e piiji buy duwaaɗi woleede. Haray nannge Jama TV ndaaron en direct. Haray may ndaaren Segu Ba, Bambino, arten ko plateau men Artirde 124 DJ Lamzo. Lan, hiɗon anndi Segu Ba Fatoko, Segu Ba Bambino, Segu Baji ɗin ko ɗi, ko ene tokkaɗeagal no, hino weli. Tokkaɗeagal no weli, haray ndaaren ɗon, haray min na, ko noon affaire ɗi yahata, ko ma yaha en ndaaren rétroji ɗin, rétroji ɗin arten, parce que ɗon anndi aduna anndantako, hannde ko an, janngo ko min, faɗɗi janngo ko o waɗa, faɗɗi janngade ko o waɗa, on sait jamais. Haray Régis, ɗa wawi affiche won numéro ɗon, ko 78 116 82 38, waɗen ambiance mo anndanɗa hoore ma, wawa naata ko noddon DJ Lamzo Artirde 124. A faami? Haray merci beaucoup, Hawa Diallo, kankadi salminen mo foto foto wona seeɗa, salminen ɗon wona Grand Alimou ɗon e Ñaatali, salminen ɓe Ñaatali ɓen, en accali hay gooto. Haray min noon, o waɗe ɗon 78 116 82 38, 78 116 82 38. Hiɗon anndi noon nini Kawsari, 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 gonga Ceerno Diop e ɗum ɗo. Hiɗon anndi nini Sénégal no duwa wulugol ko décembre ɗo. Si décembre o, normalement, jama o wayri anndanɗa hoore ma hara ko degentan ko rap pular. Te rap pular, buy no rappude, mais hara wona rap pular original noon. Rap annda ko honno woni pullo, ko honno woni fii huunde. Ko ɗum ɗon satti, ɗemngal pular no satti. Ɗemngal pular ko ɗum ɗon satti e jama on. Ɗa wawi wolugol pular ko goonga, c'est vrai, la wawi wolugol pular. Mais ko woni kon pular ko nder ton, ko lokki kon, ko lokki ton. Haray piiji buy haray hinde ton ɗi men annda. A faami ka? Haray si c'est bon, Régis, après, may nda nalan ɗon, ha? Paate Moloko, hiɗon anndi. Paate Moloko kadi, ndaare rétro, parce que ko ma ndaare rétro, rétro, ha si arte noon e, si arte e publicité ji ɗin, hiɗon anndi, normalement, vraiment, hannde ko noon yarata, émission o nanda hoore ma. Haray famille noon wona ɓe Koosi ɓen, Amadou Koosi, e ɓe Koundara ɓen, salminen foto foto wona seeɗa, en accali hay gooto. Haray o wawa e naatugol, noddon ko 78 116 82 38. Haray Régis, si c'est bon, haray may ndaaren Paate Moloko, arten ko plateau men Artirde 124. Hatta noon noddon, hatta men jetta on, parce que ko faaleji mon ɗi men waɗanta on, wona faaleji amen ɗin, parce que ko fii mon men jooɗori ɗo, haray may ndaaren Paate Moloko, arten ko plateau men Artirde 124 DJ Lamzo. Ko welduɓe yadata. Haray ko noon wonta, haray appel on accitama, on naata e noddon. Ko 78 106 82 38, haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Waay, no waay, ça va, hiɗa e jam? Yettude Allah, golle ɗe. Jam tun no welde? Alhamdulillah. Inde ɗen e ɗon, hiɗa nodda men on to? Mi nodda on depuis Grand Yoff. Depuis Grand Yoff, Xaar Yàlla. Oui. Waay, ko honno yiɗa émission o Artiste 124 jemma on ɗo? Waay, no laaɓa, no tawi kela. Merci beaucoup. Eyi, aɗa weltana ko tawana seeɗa. Merci beaucoup, merci beaucoup. Eyi, kono Yalla nawra en yeeso. Wallahi ko goonga. Eyi, courage, courage. Merci beaucoup. Ko honno falɗa ɗon, mi waɗnama ɗon. Parce que eɗa anndi ko menen ko fii mon joƴƴini men ɗo. Ma faɗayna to Ablaye Keita, numéro namba. Ko morceau mo mi okkata ma? Ablaye Keita, numéro namba. Ablaye Keita ga? Eyi. Ala problème, mi okkete mo nani? Ok, inchallah. Mi okkete mo si Allah jaɓi ko gootum. Merci beaucoup. Haray ko noon yaalata, haray on naate noddon ko 78 116 82 38. Haray haadi, ɗa waawi naatde ko nodda, hiɗa anndi masi gooto gaynay, ɓe masi ɓe naɓe bananaaji, ko noon yaalata. Haray merci beaucoup, Nene Safiatou, Nene Safiatou, ɗo e Xaar Yalla Grand Yoff, kam kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi sere maɓɓe on kadi ɗon, Tour Lendi on kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa. Salminen noon kadi sere Dio Diallo, kamɓe kadi salminen ɓe fota fota wona seeɗa, en accaali hay gooto. Haray on naata e noddon ko 78 116 82 38, 78 116 82 38. Yaadon e DJ Lamzo e émission Artiste 224 DJ Lamzo. Wolon ko falɗon ko mi waɗa noon. Ko noon piiji ɗi yaada. Piiji fof no ko piiji. Merci beaucoup, Mister Wule Ɓooy e Munjuru ɗon, eɓe lefita haa ɓe fanga ɗon. En accaali hay gooto, haray ƴetten goɗɗo kadi ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Aleykum salam. Pay Hunkum. Waay, koto Amadou, no waay? Naala e ma, eɗa e jam? E, koto Amadou, ndaara e ngallo, mi annda koto Amadou, si woni hiɗa waɗde o waajal, o birthday an. Kono fewndi ɗon? Jam tun, Amadou. E, awa, haray a hiwrama ɗum quoi, a weltanama quoi, Aïssa. Merci, bon courage. Merci beaucoup, Kundara goto gaynay. Ay, haray miɗo tori ɗon Habib Fata ko quoi, Aïssa. Si Allah jaɓi, mi hokkete Habib Fata ko, seede maaji nafatama ko en seedu. Ah, eyi noon quoi, haray a hiwrama ɗum. No wayi noon, Amadou? Weltanama. Depuis yontere hannde miɗo catoma noddugol, mais mi ronka heɓude quoi. Ko ligne on, ligne on ɗuuɗi, ligne on, anndi si ligne on satiiɗi, ko ma haray, ko ma haray, ko ma nodda, nodda. Ay, miɗo inama ɗon bonne chance quoi, ayi ka. Wa, ko gootum, si Allah jaɓi. Honto koto Samba woni, ɓe fof ɓe jam? Ɓe fof heɓe jam quoi. Ah, ok. Hannde ɓe araali ɗo. Ah, ok. Jooni, ko ono noon fii ɗum ɗon le 9 décembre on. Anndi Amadou, mi alaa mo yigol ma, mi alaa mo yigol ma, Amadou. No, a yiyay lan quoi, boy. Anndi ko feere seeɗa haa ɗuuɗa. Awa, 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 ko noon, awa, partaade fii ɗum ɗon, ko le 9 décembre. A faami ka? D'accord, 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 si Allah jaɓi. Ko gootum, merci beaucoup, Amadou. Eyi. Voilà, haray ko noon yaalata, haray ko Amadou Termese ɗon haa e Kundara, ɗon haa e Koosi, haray ko kamɓe naɗɗo noddi, haray ɓe Kundara ɓe no salmina fota fota wona seeɗa, ɓe lammagol ɗe Paris, ɓe ley konen, ɓe fanga haa ɓe Tuuba, haa ɓe nanngani, haa he Tonda en accaali hay gooto, haa ɓe Gingan Yanguke en accaali hay gooto, haray ko noon yaalata, haray kadi ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Ah, waleykum salam. Waay, no waay, ça va? Ah, no wonde seeɗa. Jam tun, alhamdulillahi. Ko hombo, ko Gamso, ko Mali Wora? Eyi, ko Gamso Mali Wora. Mali Wora ka? Waaw. No waay, hiɗa e jam? Jam tun, woni fewni kam, no wonde, no wayi. Woni fewni, miɗo ndaari, mi yiɗi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Hiɗa ndaara men on to? Na, on ɗo e Medina. Hiɗo ndaara men ɗon e Medina ga? Ah, rue 3. Wa, ok, Gamso, ko honno inata ɓe Mali ɓen? Ko honno inata ɓe Mali ɓen? En tant que Gamso Mali Wora, si a anndi mardi prochain, ko min e mon ɗo e plateau Jama TV. Ah, so na mi yaɓe, inchallah, ɓe prépare ɗo min mbaɗay, miɗen nder ton. Ah, waɗen faande wadde kadi. Aha. Ah, aray. Kanko woni fof nde woni min jam nder ton. Aray, la hiire ɗo ya, Jama TV fof iraani. Awa. Ah. Way Gamso, jooni alaa problème, si Allah jaɓi mardi prochain, hara yo famɓe ɓen fof yo nanngu, en tant que leader jo Mali Wora on, si Allah jaɓi mardi prochain, en annday so woni ko kanko woni le roi de Mali Wora. Parce que yimɓe buy no woola ko MC Boy, ɓe inna ko Kamzo, ɓe inna ko Babra, ɓe inna ko Djiby Bari. Si Allah jaɓi, gonga DJ Bella ko laaɓa e poy. Ɗo si Allah jaɓi, ta ɗo e mardi prochain, laaɓa e poy. A faami ka? Eyi. Eyi, si Allah jaɓi. Hila anndi noon ɓe ley Bawol ɓen kamɓe, hiɓe sutani ɗum ɗon ka. O, ɓe ley Bawol ɓe nder, anndaani ɓe nder, Sukaaɓe gataaji ɓe nder. Aha. Ayi. Wa, ok, Kamzo. Ok. Ko goɗɗum. Merci beaucoup, Kamzo. Voilà, haray ko noon yarata, haray ko woni Gamzo Mali Wora, Kim Révolution. Haray so Allah jaɓi mardi prochain ko enen e makko ɗo. Si Allah jaɓi émission Arti 224 DJ Lamzo. Hiɗon anndi menen ko débutanji ɗi men ƴettata men towna. A faami? Ko noon affaire ɗi yarata. Haray hiɗen tolano morceau Ablaye Keita. Ah, so a ƴetten goɗɗo ko ligne. Ƴetten goɗɗo ko ligne, après arten ko plateau. Allo, assalamu aleykum. Waleykum salam, DJ Lamzo. Yeah, frère, no wayi? Fewde parteji mo. Jam tun, alhamdulillahi. Jam tun, alhamdulillahi. Ah, ok. A hokkata ɗon kadi, ay, ka salmini. A ɓuɗe télé on, a ɓuɗe télé ma on seeɗa, a ɓuɗe télé on seeɗa, télé on. Voilà, haray si ɗon noddi ɗon, ɓuɗe télé on. Si wawi famde ko téléphone on e télé on no accondiri seeɗa, téléphone on e télé on no accondiri seeɗa. Haray o nodde ko 78 107 82 38, 78 107 82 38. DJ Lamzo ko fimo wonen ɗo. Ko fimon, onon jogiti lan, ko min jogiti on. Non, ko onon jogiti lan, na min jogiti on. Lan anndi non fof ko gotum. Haray, may ndaren, morceau Ablaye Keita hiɗen torono, arten ko, bala, arten ko plateau men Arti 224, après noon may noon. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Voilà. Ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo. Allo, allo, waaw. Ah oui, grand, ça va? Ça va, alhamdulillah, no welde? Ah, seeɗa, seeɗa. Ay, no golleji? Ah, no waɗi seeɗa. Alhamdulillah, innde nden hiɗa nodda men on to? Sayfullah Diallo, Bentali. Sayfullah Diallo, Bennatali. Oui, oui, oui. Ay, no Masura, hiɗa e jam? Ah, jam tun, jam tun. No wayi, ɓe Bennatali ɓe, hiɓe ndaara Jama TV direct. Hiɗo ndaara Jama TV. Ah, oui, oui, oui. Ah? Aha, aha. Wa, ko honɗum, ko honɗum e mum faala ɗon? Na? Ko honɗum, ko morceau mbo faala ɗon men hokka ma? Sayfon, Sayfon. Sayfon ka? Oui, oui, oui. Men hokkete Sayfon si Allah jaɓi nani? Ok, ok. Ok, ala problème, men hokkete, hiɗa e nder Jama TV nani? Merci beaucoup. Haray ko noon yarata. Haray ɓe ñattali ɓen. Haray okkaɗo Ablaye Keita on, okkama Ablaye Keita. Haray ko noon yarata. Haray wawi noddugol ko 78 116 82 38. Si ɗon noddi ɗon, ɓuƴƴa e télé on, wawen famodirgol. Parce que télé on e téléphone on no accondiri seeɗa. Ko ɗum noon waɗi, si ma ɗum en famodirta. So inni ko télé on ɗelan hettogol lan. Haray ko noon affaire ji yarata. Haray ɗon anndi, vraiment ko noon, piiji ɗin hino piiji, haray la waynugol, DJ, si woni, si c'est bon, may ndaaren publicité gooto, arten ko plateau men Arti 224, bala lan haala, ko honno, honno o wayi, bala lan haala, ko honno, honno o wayi, ko il faut que yimɓe ɓe yiyana hoore mum, yimɓe ɓe yiyana hoore mum, ko honto watta, e ko honto watta noon, si min ara noon, min commenta, ko honno watta, parce que lan anndi noon, sa nani rap guinéen, rap guinéen, rap, rappowo, pular, ɗemngal pular, sa ari haa ɗon, haray la waynugol, haray a hewti ko faalɗaa ɗon, haray may ndaaren publicité on, arten ko plateau men Arti 224, hatta noon noddon ko 78 107 82 38. Haray may régie, si c'est bon. Jama TV avec vous, jour après jour. Yeah. Philosophe Peul, philosophe guinéen. King Compagnie e Guinée Promotion woni ko tatan concert. Miɗo wuli heɓugol cancer, miɗo fima tout rap guinéen, wana waɗugol tun concert, ko yo cachet hebbin compte bancaire. Konno fendi, wo samedi 23 décembre, wo ko centre culturel Douta Seck. Artijo mbo, artijo renommé international. O rappa hakkunde leydi e kammu. Paykun kun noyɗa, o lanci Gambie, o lanci la Guinée, o lanci Côte d'Ivoire, o lanci Bamako. He, eɗo ɓindi ko hombo? Wo ko Striker, Striker. Pullo on, o yimay nana pular ngal. La Guinée fof no nodda le 23 décembre, centre culturel Douta Seck. Eni ngambo, wo Striker, komi pullo. Pay kotako, ɓernde maɓɓe walotako. Komi wowli wo, nu nanayno lan. Komi mapori wo, nanayno lan. Sadio mo an salanaki lan. Naatugol ngol ko 3000 francs CFA. VIP on ko 5000 francs CFA. Artiste ɓe Guinée woɓe Sénégal ɓe fof no nodda. Sereji ɗin, groupe ji ɗin, enen striker. O rappane hakkunde Guinée e Sénégal. Rappel ɓe ɓe fof no nodda. Fisaji waɗay. Hey, wo kala DJ jo, hooliɗo hoore muɗum. Rappel ɓe ɓen, yarno to striker. Sila mi heɓa miɗo wakkili, mi wedditaki kolla mi acciri. Gurnan an ɗam miɗo yondini, mi yetta jooma salli si noddini. Miɗo ƴewa hoore pelle helta baɓe fiyo jemma on mi heɓu ko mi waalo. Fisi jemmi mi heɓu ko mi ɗaano. O haray jama fof no invita wo ko wonde tuma wo ko le 23 décembre. Ça se passe où? Wo ko centre culturel Douta Seck. Toute la communauté guinéenne, kala mo nanɗa hoore ma, kala artiste wonɗo e nder Sénégal, haray no invita concert o. Hiɗo wawi noddude o 77 788 55 23 walla o 77 646 40 55. Un concert du jamais vu, exceptionnel. Ça se passe où? Au centre culturel Douta Seck, le 23 décembre. Andantako. Anna wanga famantako. Wo Jama TV présente deuxième l'anniversaire DJ Bella Joli, waɗowo ɗo e Jama TV. Wo hiɗon andi émission Ndaru Yiɗa on ko ɗo watta e Jama TV. Ko wonɗo waɗande fête molanaɗo samedi le 2 décembre au lycée Kennedy, en face monument Colobane. Wo wonde homɓe l'association Pottal Fi Ɓantal Suusi Fori, résident à Dakar. Président woni Abdourahimi Diallo. E artiste homɓe woni iwde Lagine ara Kanjatu Leluma. Jonnima ɓernde ande, mi watti ɗon muñalle yurmende ka falana o yaade. Giɗo ay yondiniɗo. Fils de Marga de Bunaya. Ɓe iwroɓe Mali ɓe nemuɓe arade. Ɓe hewti e weltoto ko ɓe waɗi wo mi wondi e weltoto. Petit DJ Eriko, Jadi Fere, Sigito, Kulu, Sangi, fo wono wi Petit DJ. Wo mi yiya toon kadi ko honto waɗata. Lycée Kennedy waɗata en face monument Colobane. Entrée unique, 3000 francs CFA. Aron soutenons émission o, aron soutenons DJ Bella Joli, soutenons culture guinéen o à partir de 20 heures au lycée Kennedy. Haray fof no noddita. Nde ñande kadi ko welay ma wel. On yarata o yi haray min non ko le 23 décembre hiɗen ton e centre culturel de Douta Seck, enen e ñaaki ɗin hiɗon andi. A faami, haray kadi minen kadi le 2 décembre kadi enen e DJ Bella Joni ɗo e lycée Kennedy e Kadiatou Leluma. Vraiment ko noon yarata. Jama TV dal kala falaɗo publicité walla falaɗo promotion ko noon yarata. Haray ɗo wawi noddugol men, noddon men, men ara men wannon ko falɗon kon, onon kadi wannon men ko men faala kon. Par ce que hunde ndaali ko wallidiral haalda. Le 23 décembre daali ɗon andi. Si Allah si ko ɗengal pulaar tun ko rap tun falɗon. Are, are en face marché Tillel ndaron ko hombo woni ñaaki ɗin. Ñaaki ɗin si wolama hiɗon andi ko hombo. Haray merci beaucoup les Petit Ba, Petit Ba Thiaroye kan kadi samnen mo fota fota wona seeɗa en accala e goto. Haray min noon kadi merci beaucoup wa Jeune VIP, Jeune VIP Koundara Badiar, kamɓe kadi ɗon andi ko kamɓe woni parrain men le 9 décembre anniversaire DJ Lamzo on. Jeune VIP Koundara Badiar, haray kamɓe kadi ɓe salminama, woni président, woni vice président en accala e goto. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? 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 Vraiment haray. Allo? Vraiment haray ko noon yarata, hiɗon andi Jeune VIP kamɓe kadi en accala e goto. Haray merci beaucoup, Ibou Kana, Ibou Kana kan kadi samnen mo fota fota na seeɗa en accala mo kan kadi madde préparé ɗo anda piiji anda hoore ma. Ibou Kana kan kadi 2023 en arta enen e makko ko plateau ɗo adde décembre kadi DJ Lamzo. Haray ko noon yarata. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? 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 Allo, oui. Waaw, no wayi, ça va? Ça va bien, no welde. Jam, hiɗa e jam? Hiɗa e jam? Ɓeydu télé on. Ko télé on ɓutta, yo télé on, yo ɓut télé on. Voilà, yo ɓut télé on, wawi famondirgol. Allo? Oui, no welde. Jam tun hilan e jam, hiɗa jam kadi? Jam tun, alhamdulillah. Inde nden hiɗa nodda men on to? Ine nodda Medina. Medina, on te Medina? Medina, rue 5, angle 6. Rue 5, angle? Ah, a weltana golle maɗa no laaɓa. Merci beaucoup, frère. Merci beaucoup. Ah, ine jam. Wa, ok, ko mbo okkanta ɗum? Ah, hare men faala ɗo Karim Souley. Karim Souley. Pay kumpita wona bananaɗo. Pay kumpita na bananaɗo. Karim ka? Ah, Karim Souley. Yaray pita. Aha. Yaray pita. Aha. Wa, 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 ok. Est-ce que non? E haadi rue 3. E haadi e rue 3. Ah, mo kala ɗo fanɓe makko ɓen Petrosen fof, ɓe weltana. Wa, wa, ok. E Mister Boy ka? Ah, big up, big up, big up. E Mister Boy ka? Ah, fanɓe makko ɓen fof kan no weltana an kadi, partiji ma no hawji. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Jarama. Voilà, haray ko noon yarata, haray kamɓe kadi ɓe jooɗi, ɓe ndaarde men en direct, rue 5 ɗon, ɓe ndaarde Jama TV. Jama TV ko fii mo, haray merci beaucoup Haadi, kan kadi en salminii mo foto foto ana seeɗa, Haadi Masi, kan kadi vraiment, wa pet ba, wa pet ba fof en acca alaa e gooto. Woni Ñaacokel, woni Daali, woni Rebeuss, woni rue 3, woni toon fof. Haray na noddan ko téléphone an, o nodde len ko 78 116 82 38, woto noddan ko numéro téléphone an, o nodda e numéro téléphone télé on, parce que ko fii ɗum ɗon, ko ɗum ɗon mari important. Partage on kadi lien ji ɗin ko Facebook, partage on lien ji ɗin ko Facebook. Haray merci beaucoup jooɗiiɓe ɗo kadi e hino ndaarde men en direct Hawa, kan kadi salminaama foto foto, yetta Diallo, Diallo haa baton heewa, hiɗon anndi, seetaaɓe Diallo ɓe wonaa ɓe bananaaji, haray minna ko noon affaire ji ɗi yarata. Ibou Kana, haray hiɗa anndi, e MC Boy Bébé 24. Haray ƴette kadi goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Haray on ƴetta téléphone on noddon direct haa wonon correct, wowlon ko faalɗon kon, min ƴetton, si naa ɗum télé on so noddi ko en direct wonɗon, wonaa répétition wonɗon, acca mi essaya, mi nodda, est-ce que ko goonga? Awa ko en direct wonɗon, hino windi en direct, ko ɗum wonɗon Jama TV. Haray ko noon yarata, haray may ndaaren morceau Kadiatou Leluma, arten ko plateau men A224, hiɗon anndi Kadiatou Leluma, mi anndina on, Kadiatou Leluma, ko waɗi sata, ko waɗi waajal ko le 2 décembre. Ɗum ɗon ko arɗo o, kala mo tulti ŋata e hondu. Mo tulti ɗum ɗon, ŋata e hondu. Ndaare tun kanko mo waɗdi featuring. So yi featuring on, o annday Kadiatou Leluma vraiment mo waɗde ko woni waɗde ko kon kan kadi, c'est extraordinaire. Ko noon woni fii artiste, haray may ndaare mo, arten ko plateau men A224 kadi Lamzo waya den. On anndi, ko noon affaire ji ɗin, o yi G Leluma, vraiment kan kadi, kika, Kadiatou Leluma kay, Kadiatou Leluma, o yi kan kadi vraiment himo waɗde ko foti ko labba, haray la en noon, le 2 décembre, hiɗon anndi vraiment ko watta kon piiji ɗin no foti no labba, haray, are, Lycée Kennedy, aron, naaton entrée ko 3000 francs tun, VIP 5000, seeɗa hay seeɗa, aro yiiɗon e makko, jaakarlo face à face, hiɗon anndi, Kadiatou Leluma vraiment kan kadi mo waawi fijingo public, mo waawi fijingo, so a ndaari mo ko yawno Grand Théâtre, ne ñande hay min on mi yiɗaano amgol kono, ne ñande mi amuno quoi. Haray ko noon yarata, haray min non, haray ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo? Salamu aleykum. Aleykum salam. Jarama, tan ala toon? Jam tun, hiɗon e jam? Ko jam tun, alhamdulillah. Onon goy? Alhamdulillah, innde nden e yettorde nden? Naam? Innde nden e yettorde nden, hiɗa nodda men on to? Mouhammad Saliou Diallo. Mamadou Saliou Diallo, depuis? Depuis Thiaroye. Depuis Thiaroye? Oui. No wayi, hiɗon e jam? Alhamdulillah, yettere Allah, onon goy? Ah, menen kay, menen e jam, na menen e ɗo e clim, madame Ba no ebbina men reendu ɗum tew. Eyyi, ko noon, yo Allah ɓeydu jam o. Merci beaucoup, merci beaucoup. Min ni mi waɗum participer ɗo e émission o seeɗa. Wallahi, wallahi, menen heɗima, menen heɗima. Ko ati adii ko mi salminima ɗo an wonɗo waɗde émission on taw. Merci beaucoup, DJ Lamzo. Mi salmini kadi kala ressortissant Guinée wonɗo nder Sénégal ɗo. Merci beaucoup. Ko ati adii ko mi torani en jam, mi torano kadi kala Guinéen jo jam e kisal. Allo? Allo, menen hettima, menen jentima. Aray mi torano kadi kala musidɓe wonɓe Guinée ɓen kadi, yo Allahu waɗan ɓe jam, futtina ka meɗen. Merci beaucoup. Aray toujours mi ar o rek salmingol ɗo, ɓay mi ndaari émission o seeɗa. Aray mi ari weltanagol on kadi toujours. Aray miɗo welana on jam e kisal. Merci beaucoup. Ko on de Guinée? Min ko Labe Afiya Ngiriyaaɓe. Labe ha? Afiya Ngiriyaaɓe, laawol Timbi Madina. Ah, laawol Timbi Madina. Eh oui, ko ɓeynta ɗon Jimmeya. Ok, alaa problème, si Allah jaɓi, min nani ko walla ko haray. Merci beaucoup, mi weltori kadi. Haray onon kam mi weltori on moƴƴo moƴƴo gonɗo e émission on. Toujours haray ko ɗum ɗo woni findindingol, anndina Guinéen ɓe ɓen haray toujours fii maɓɓe on no wooda e nder Sénégal. Wallahi, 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 parce que sa ndaari o télé ɗo ko télé Guinéen ɓe ni. Eyyi, ko ɗum kay, ko ɗum kay, toujours, tout le temps mi ndaara émission mo on ɗon, alhamdulillah rabbil alamin, haray toujours. on tigi waawa anndude piiji buy, anndita kadi piiji buy. E ko feƴƴata kadi Lagine, si Allah jaɓi fof min aray ɗo kadi, wonano problème o heɓi Lagine ɗo woni ɗum fof, si Allah jaɓi min aray min wowla fii kadi fii ɗum ɗon. Kala ko feƴƴata Lagine. Inchallahu Rabbi. Haray yo Allah on fottintin en enen Guinéen ɓen fof. O waɗa en neene gooto, baaba gooto. Ka ɓerɗe, tawa wonaa ka ɗemɗe. Parce que arrangement men enen Guinée fof ko en foti. Wallahi, wallahi, wonen gooto, wonen union. La force. Surtout ko wiya Moyenne Guinée kon, ko mo wiya Moyenne Guinée kon, min ko mi toroto. Wallahi, wallahi. Haray miɗo torono kala ressortissant Guinée. Yen jogondir wona neene gooto, baaba gooto, waawi anndude hoore men kadi moƴƴi. Wallahi, wallahi. Wayde sen anndi hoore meɗen, en tooway ɓuri ni, Allah towna en kadi ɓuri ni. Wallahi, wallahi. Haray min mi toro kala Guinéenjo, yo respecte hoore mum, respecte kala Guinéenjo ɗimmojo makko, respecte kadi kala Africainjo ɗimmojo makko. Haray ko ɗum mi toroto kala Guinéenjo wonɗo e nder Sénégal. Waawen anndude ko e woɓɓe yawi Guinée, kono haray woɓɓe kadi yawaaki la Guinée. Yawaaki kadi Guinéenjo kadi. Wallahi, sa ndaari Jama TV, ko fii men wonani ɗo. Wallahi, wallahi, wallahi. Tawi hannde en ari Sénégal ɗo, tawi wona ressortissant e piiji heewɓe wonɓe Sénégal ɗo, ko jogiɗen doole ɗo kon. Ɓen ɓe alaa ɗen doole nder Sénégal. Wallahi. Sabaneede mo on ɗum teddungal ngal wonduɗen ngal. E wakkilaare nde wonduɗen nden. Billahi, billahi. Haray toujours miɗo encourage on kadi, onon kadi e waɗeɓe émission ji ɗin. Haray toujours encourage ko Guinéen ɓen. Waawi wonde huunde wootere. Ok, merci beaucoup, frère. Si Allah jaɓi, mi weltike nani. Hara on jaaraama, mi weltike moƴƴa, inchallah. Voilà, merci beaucoup. Mi weltike, haray ko goɗɗum. Merci beaucoup. On jaaraama, mi weltike. Ay. Merci beaucoup. Haray ko no yarata, o nani ko woli ko vraiment yo Guinéen ɓe wakkilo wona huunde wottere. Parce que sa ndaari jooni ko tampinen mo kala no wona korungan beɗungan, korungan beɗungan te ɗum no yaata. Normalement Guinéenjo on yo anndu ko Guinéenjo, e teddin noon pullo on. Parce que jooni sa nani leƴƴi ɗin, so walla ko leƴƴi ɗin woni addugol gere on Lagine. A faami? Mais noon ko torten Allah, yo Allah waɗan en Lagine jam moƴƴere. Parce que en kay ko ɗum tortoɗen Allah, yo Allah ɓuttin Lagine. Yo Allah ɓuttinan en Lagine. Toroɗen yo Allah ɓuttinan en yimɓe ɓen. Parce que ko jama on ɓuttinde. Leydi ndin kay no, leydi ndin hino moƴƴi. Mais ko jama woni duwaɗen tornagol jama men on. Parce que ko leydi ɓutti o, ko leydi ɓutti, ko leydi moƴƴata o, oore jama on ko noon ko woni. A faami? Walla wona kaŋŋe, wona fof. Si yimɓe ɓe moƴƴa, yaata. Awa, ɓerɗe yimɓe ɓen, ko yimɓe ɓen torontoɗen yo moƴƴu. Enen tigi hiɗen anndi leydi men ndin hino moƴƴi. Sa ndaari jardin ji mango walla a ndaari ko remetee ko Guinée, a tawa ko leydi Guinée ɓuri moƴƴugol e leydiiji hedditiiɗi ɗin. Kono ko tortoɗen yo jama o moƴƴu quoi, haray ko noon affaire o yaarata. Tenti noon wona ɗe balle, ko affaire o waɗi maison Lagine ɗon, ko ɓe ari ɗon, ɓe songi ɗon. A yii haray abbi ɗe wona ɗi sari ko moyto ko, haray ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Allo, assalamu aleykum. Voilà, régie, haray ko noon yaarata. Haray ɗon anndi ko noon affaire ji ɗi yaarata. Mais min naw rek, wonen union, la force. Wakkiloɗen, ɗaɓɓen kaydiiji ɗin, ko kaydiiji ɗin woni fii fop. Wakkiloɗen, ɗaɓɓen kaydiiji ɗin. Waɗen hawjam, ko 3 ans woni noon, 3 ans on jooni yona. Ko en nan tun heddii ɗo. Ɗaɓɓen kaydiiji ɗin. Kala har élection waawde waɗugol ɗo, haray waawi votugol. Parce que ko kaydiiri ndin waata piirugol. Yaltugol manifeste haa goɗɗo wara ma, goɗɗo fella ma, ko goonga ko ma. Hiɗa mari plein droit yaltugol waɗa manifeste ko ma. Parce que koko leydi ma, si leydi ma ndi moƴƴi, an sa yehi ɓiɓɓe ma aray. A faami? Ko ɗum noon waɗi fof ke yalta waɗa manifeste. Mais noon ko ɓuri moins cher waɗugol manifeste on, ko ya ɗaɓɓu kaydi ndi joytuɗa, parce que kaydi ndi woni légalement on, ko kaydi ndi woni fii fop. Haray ko noon yarata. Haray merci beaucoup, la marraine Hasanatou. Hasanatou ɗon e Xaar Yalla, kan kadi salminama foto foto wona seeɗa. Haray ɓe njiyan DJ Lamzo, nen ñanden si Allah jaɓi. Nen ñanden si Allah jaɓi, haray habbo men le 9 décembre, haray ko marraine ɓe no ɗuuɗi, mais noon anndi Hasanatou Ndal, kanko, ko kanko woni premier marraine mo annduɗaa hoore ma vraiment hino weltora, hino weltonora, haray ko noon affaire ji ɗi yaarata. Haray min noon partage on, partage on Facebook on, partage on lien on, partage on, fof waawa naatugol noddon ko 78 107 82 38. Haray ɗen torono Habi Fato ko, Habi Fato ko régie, ma en ndaaren après Habi Fato ko arten ko plateau mi addi 224 DJ Lamzo. Haray noon min noon, merci beaucoup Adara Junior. Adara Paykun Kundara, kan kadi mo wakkili ko partageji ɗin le 9 décembre, an fedde DJ Lamzo on, haray ko noon affaire ji ɗi yaarata. MC Boy 224, haray ko noon yaarata, haray ma en ndaaren Habi Fato ko arten ko plateau mi addi 224 DJ Lamzo, après noon si ma en. Voilà, ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo? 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 Wa, a ɓuɗa télé ma, a ɓuɗa télé on, seeɗa, a ɓuɗa télé on. Ha? A ɓude télé on, a ɓude télé ma on. Awa, wala tun. No wayi, hiɗa e jam? Alhamdulillah. No welde? Yeddi Allah boy. Hiɗa nodda men on to? Ko Alpha Mora Ouest Foire. Hiɗa nodda men on to Ouest Foire? Eyi. Innde nden? Alpha Mor. Alpha Mor Ba walla Diallo? Diallo. Diallo. Aha. Wa, ok, ko honno yiɗa émission o? Ah, émission on ɗo ko nendi han. Ha? Ko mi bandi, kono jemma layla miɗo wirdo jara. Hiɓe andi, mi mi muti nayɗe pay kumpita ama. Miɗo yoɓi duwa e barki nene jara. Miɗo wembi siɗa feti na tundara. Ko mi bandi, kono jemma layla miɗo wirdo jara. Hiɓe andi, mi mi muti nayɗe pay kumpita ama. Mawɓe men ko makuno ko ɗoftagol ɓe janga fino fira deftere nden ɓay ala ko ma pini ɓuri neɗɗo mo janganali fiidaro pettere nden. Philosophe Peul, philosophe guinéen, ko mi pullo Fouta, oɗo mon guinéen. 2021 dictature confirmée, rap guinéen, je vais tous les filmer, je suis le papa. Faire fou et t'entends pas, je suis la tempête, céder le passage. T'auras des activités passage, donc sois sage, man. King of king, joni fo no andi lan, pay koye pitalaɓe fo no bambi lan. Miɗo ƴawra jonda leƴo bunga watta ko doñawo min ko Allah andi lan. Tira fini a tawelan firi, siko potoje a tawelan singi ɓe ko dawɗa o min a tawelan fina nani potto potto ko sa tawilan dari ey. Boddi e palla fo no da soko nana go tun ɗi wufi fes. Ko fugumba mi lammina mi tarana ko min woni almami on. Miɗo yoɓi duwa e barki nene jara. Miɗo wembi siɗa feti na tundara. Ko mi bandi, kono jemma layla miɗo wirdo jara. Hiɓe andi, mi mi muti nayɗe pay kumpita ama. Miɗo yoɓi duwa e barki nene jara. Miɗo wembi siɗa feti na tundara. Ko mi bandi, kono jemma layla miɗo wirdo jara. Hiɓe andi, mi mi muti nayɗe pay kumpita ama. Nit, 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 day xam boppam. Nitu dëgg, du fàtte mbokkam. Xippil xool, déglu bu baax. Yaa ngi yéeg, yaa ngi yéeg, yaa ngi yéeg. Nit, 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 nit du fàtte fu mu jógee. Xamal sa bopp. Beaucoup haray o nani, himo mari duwa barke nene jara. Ko goto ala, kala faalaɗo gollugol walla faalaɗo ko ma ɗa heɓa duwa barke nene jara e baba. Parce que ko ɗum ɗo woni fi neɗɗo on. Kala ko waɗa waɗugol woni siɗi hara ko ɓeere yeyta, sa ala duwa barke e nene jara yahata. Awa, le 23 décembre, hare are nda ɗum piiji kesi, anda hoore ma, o fusi Gambie, o fusi Guinée Bissau, o fusi Côte d'Ivoire, himo arde Sénégal kadi. Sénégal noon meɗen habbori mo doole doole, haray fansi makko ɓe fof are notoɗen mo le 23 décembre, toon e centre culturel de Douta Seck, en face marché Tillel, Médina, ɗum en face mairie de Médina o woni, haray ko noon affaire o yarda. Haray merci beaucoup, kala wonɓe ndaargo ko Facebook, e ko wonɓe ndaargo ko YouTube, e ko Instagram, e ko TikTok, haray on partage ay lien ji ɗin, abonné ɗon, haray kala ko feƴƴata Jama TV o waway andugol. Mi haalni on nanen ko noon affaire yarda, taw noddan ko téléphone ngal, on nodda ko 78 116 82 38, 78 116 82 38, haray ƴetten ngal goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Allo. Haray ko noon affaire ɗi yarata, woto noddan ko téléphone an, o nodda ko 78 106 82 38, wawa yettugol e amen en direct Jama TV, wolon ko fallon ko men waɗa noon. Haray merci beaucoup, Billy Boy GG e Ba Radagui, kan kadi samedi am fota fota wona seeɗa. Haray kadi merci beaucoup, Sandis Ñaani. Sandis kan kadi samedi am fota fota wona seeɗa, kanko ɗon e madame makko on ɗon e Grand Karim. Karim kan kadi samedi am fota fota wona seeɗa, en acca alay goto. Haray ko noon affaire ɗi yarata. Haray o nodday ko 78 106 82 38. Haray merci beaucoup DJ Yaya, DJ Billy, DJ Boss, DJ Salmon, DJ en acca alay goto, ko noon affaire ɗi yarata. Haray ɗo ko émission manɗa vraiment kala faalaɗo men invité mo ko télé ɗo. Haray kala wala ɗo waɗugol promotion ji, walla publicité ji, walla kala e jaɗin piiji, sa noddi men ko télé, walla ko numéro an téléphone, walla ko numéro télé on. Mi wawa arugol men ara men tawa ma men invité ma, teti noon waɗowo comédie, walla waɗowo théâtre, walla waɗowo kala, kala, kala waɗowo daali, piiji ɗanɗa hoore ma vraiment ko jama on yiɗi, haray meɗen sokoli on tigi, parce que télé on ko fima woni ɗo, haray wona fi amen, ko noon affaire ɗi yarda. Haray merci beaucoup Hadja Binta Balde Colobane, kan kadi samedi ɓe fota fota wona seeɗa, kam kadi ɓe joɗɗo e Colobane hiɓe darde. Haray merci beaucoup Mama Aissata 3, e ɗon e Ibou Robos, e ɗon ha e Sira, en accali hay goto. Haray ɗon samedi kadi wona Ado Bayor. Voilà, kono yarata, haray ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo, assalamu aleykum. Salamu aleykum. No wayi, ça va, hiɗa e jam? Lala toon no e ɗum. Jam tun no welde? Jam, innde nden e yettoode nden, ino nodda men on to? Binta Ba mi. Binta Lal yiɗɗa? Binta Ba, Binta Ba. Binta Ba. E Grand Yoff ni. Binta Ba depuis Grand Yoff. Ah, ok. Ko no yiɗa émission Artirde 224 jemma on ɗo? E émission mo no weli moƴƴa non, kanko rek mi woni ndaarugol ɗo. Merci beaucoup, merci beaucoup. E min salmini ɓen toon fof, waɗano min Habibou Djibril. Si Allah jaɓi, si Allah jaɓi, mi on kadi Habib Fata ko nani. Inchallah. Ni koko télé wonɗa men ndaarugol, walla koko Facebook wonɗa men ndaarugol, walla ko YouTube wonɗa men ndaarugol? Non, non, ko télé woni ndaarde. Ko télé ka? Eyi. Wa, ok, ala problème, Binta Ba, nani? Ok, merci. Kono noon a waɗa jallo ngo, jallo mburi nani, ɓe ƴetta ba ɓe ndaali, ɓe ƴetta ko ɓe jonnaaka. A nani? Voilà, ko noon yaata. Merci beaucoup. Merci. Voilà, haray ko noon yaata, si Allah jaɓi, haray yetta baɓɓe, ɓe ƴetta ko ɓe jonnaaka, haray waɗa jallo on ko jallo mburi, parce que minen yetta jallo ɓen. Minen kala so mi yii goɗɗo no yani, mi inni aɗa ƴetta kaarijo ko ance ɗum ɗo, na ko ance men jontama. Mais yetta baɓɓe, ɓe ƴettay ko ɓe jonnaaka, haray ko noon yarata. Haray merci beaucoup Binta Ba, kanka ɗum ɗo e Grand Yoff, kanka ɗum mo ndaarde Jama TV. Haray Jama TV ko fii men, ko fii mon, ko fii amen, ko fii mon, ko fii mon, mi wata innugol. Haray ko noon affaire ɗi yarata. Haray min noon kala faalaɗo annda hoore ma, mi wawa mo invitugol mo ko télé ɗo, min DJ Lamzo, walla so woni ko DJ Bella, walla DJ Billy, walla Sista Asi, ko noon affaire ɗi yarata. Min haray o wawi noddugol am, min ko 70, ko 70 et 353 58 42, ko ɗo woni numéro WhatsApp on, 70 353 58 42. Haray ko oɗo woni numéro WhatsApp on. Nano yo noddan ko téléphone o, nodday 78 107 82 38. Haray men ndaren morceau Sayfon, arten ko plateau men Artirde 224 DJ Lamzo, ɓernde an nden. 82, toro ɗon ko falɗon ko men waɗa noon, parce que ko noon, ko hannde wela janngo metta, ko hannde wela janngo merta. Merci beaucoup, l'homme héros, l'homme héros, Kari VIP, kan kadi salminama fota fota wona seeɗa. Haray kanko ɗon e Adara Boy, e DJ Lamzo, iɗa anndi DJ Lamzo ko fiima. Ka, l'homme héros, le parrain, le 9 décembre, l'homme héros, Kari VIP, kan kadi mi innamo, merci beaucoup. Haray merci beaucoup, Nenan Hawa, kamɓe kadi Nene Safiatou, kamɓe kadi ɓe ndaarde men en direct, Jama TV, haray ko noon affaire ɗi yarata. Haray min noon, ko satti ko ñolaati ɗo, le 2 décembre, le 23 décembre et le 9 décembre. Ɗum noon fof ko Jama TV jeyi. Kala ko Jama TV jeyi, haray ko menen jeyi, ko onon jeyi, haray ko noon affaire ɗi yarata. Haray min na vraiment ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Allo, waaw. No wayi, ça va? Hiɗa e jam? Allo? Wa, allo, hiɗa e jam? Jam tun. Jam tun. No welde? Mawɗum, machallah. Innde nden e yettoode nden? Alsan. Hiɗa nodda men on to? Hiɗa nodda men on to? Allo? Awa, ko télé wonɗa en direct, Alassane. Ko télé wonɗa en direct. Haale affaire on ko en direct woni, wona rediffusion tega, ko en direct wonɗa. Haray ko noon affaire ɗi yarata. Haray min na, merci beaucoup, Kim Pobom, Mifa Sular, kamɓe kadi salmina ɓe fota fota wona seeɗa. Kim Pobom, Mifa Sular, haray ka ƴetten kadi goɗɗo ko ligne. Allo? Voilà, affaire ɗi ko noon yarata, haray na yon bippu ko noddu, direct ko noon yarata, haray affaire on ko noon yarata. Haray min noon ɗon, DJ Billy, kan kadi mi salmina fota fota. Fota fota wona seeɗa, affaire ɗi ko noon yarata. Ka, haray min na, émission on waɗi tirage à la fin. Haray émission on mi waynugol neɓata wayntoɗen. Haray min na, kala wawnoɗo ndaarugol ko émission annda hoore ma, vraiment yii ko mettata ɗum. Haray meɗen tori on tigi yaafuye. Haray kala yiinoɗo kan kadi, no hino wela ɗum, haray ko noon men faalira. Haray min noon, en e samedi prochain, inchallahu, samedi 14h30 à 15h30. Haray yo ndaaru men en direct kadi, partage o. Mais ha jooni kadi émission on continue, kala faalaɗo yo ndaaru, naatu ndaara Jama TV abona. Haray min noon, merci beaucoup, one love. Haray mi acci ɗon e télé Jama TV. Haray, ciao, ciao. Yeah. Dr. Sprite. Ino woodi ɓay mo ala ñande, kono ala mo ala ñalande. Andanta.